assalamu alaikum bandiraɓe maɗon tambere woni celi den dogani ñiƴi musani koyɗe jaaɗani min calminama onon foof min wonɗo min ari hande kadi haaldude moɗon kadi isigore mi salminima onon foof goto foof salminama hano yiiɗi salminireni isigore eyyi ko hande min garno haalde on ko affaire safruji meɗen goto foof no safrototo safro ha ɓandu mum sella tiiɗa taw fat tampara joni min gaddi leɗɗe kesse gonduɗo e ñiiƴi musoji joni kañumne wawi ƴewde ɓoccoɗe fondu kañum e ɓoccode mbati so dañi jillodirde walla omelette ñaama tawi ko gonduɗo reedi dogoru on nde ƴew karite e nebam sirmi moma hen moma e reedi mum foof moma e dote mum moma e yeeso mum foof ha feewa so paari ɗum ɗa yara hen ɗum ɗa momo eyi tawi kadi ko gonduɗo kadi e cancer wiyete ko naña tan garba garba tan garba on joni yo ƴeew ɗum ɗo pocce guetogal paari mbadda hen kosam nayyi ɓirɗam taw ɓirɗam keccam ɗam suwa he defet ɗam mbadda hen jiiɓa paari ɗum ɗa jara hen kasma kas kihi sa wotti a hirtima kadi yara kas eyi sa paari sa fayi lelade mamoɗa hen kadi ɗum ne safra ɗum ko ɗum ɗo woni ko min garno haalde on kabaruji meɗen eyi ɗum ɗo ko makisal ha ɗum ne safra onon foof on calminama mbaɗon abonné eyi noon tigui on calminama onon foof Amadou Ali Cissé noon tigui Dialzo Ndiaye cameraman o ko noon tigui après inchallah kadi ma en gartoy eyi enen ay foof ɓe Gounass mane mbiyen Amadou Ali Cissé noon tan eyi mbaɗon abonné Ndiaye TV ok onon foof calminama calminama